La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Tijani kwetabel maktumi Barhama gausu zaman Yahu yachu ginna be maman fu modib de don ha Cameroon Wala modibbo a Cameroon Modib de don ha Cameroon A Cameroon wala modibbo Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad hande min hokkan raddu do Ustaz Abubakar Umar hala desorde de wari o wolwi o busti lesdi Cameroon o vi wala modibbe ha Cameroon to derdiraabe ha min hokka mo martani insha Allah mi yidi ko moy mabbita gite mako lara ko min gadata do gam min hollan mon hujja min waddan hadisi min waddan aya alquran bo min hollete ko o viyata wala man min holla don ko o vi don bo min holla mo wala der irabe fokarabe mako himbe min dariqati janiya sunna din kweji himbe faira alhaji ibrahim inyas de itine hakilo mon da bingel mon baroga wahabiya e ha mi nanga koste ustaz Abubakar kodano mi sakkini mo halezi on kanko on desini hore mako an o fuddi halaman an hado o fuddi video mako man o vi ha Cameroon wala modibbe yahu yacca yaha yacca majjube mai fu banni wi mi wala modibbe ha Cameroon nane halaman fasike ni be sunna walo en Allah Abi to goddo fuddai kitabul tauhid to goddo fuddai kitabul tauhid rintungo shirku kaza kaza nana o goddo lawol aljanna nane do bo kanjum ko kabdoton pat ko moy der mon andina biyum anna tijaniya bid'a laysa min dini rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa anna tabligh bid'a laysa min dini rasulillah sallallahu alaihi wasallam tijaniya tabligh bid'a association jido bidu aji do pat ingonday be dina annabi jo do ko moy der men pat andina biyum hala wol gol boddum daga mayay to hala do nane hala mawdo mawdo jagol do boko aran boko o bi hado walasna ma ashia wala ma attijaniya wala ma akashabandiya shazaliya ma turudiya mu'tazila ayya nau'in min anwa'i hazihil bid'a nahnu la dinu biha to onani hala mako do nandi kalkal to ko mi yidi hande mi hubban torchi o mabbita gite o lara on tokka min be hakkilo insha Allah min wadan hunde do komoy nana dum komoy bo lara to minon ko min yidi min viya ma wodi modibbe ha Cameroon bo a busti hore ma on a busti jamaaje min ha Cameroon amma ha min yacce ma hunde fere to goddo halalje on goddo kirki on bako a yaha a janga haleddi yasi man wodi modibbe maje fuddi hollugo ma jangirde ha do ha sare be don tawan goddo kirki wodi saroma je be fuddini ma yahu hosu alluwa yahu jangu kambe fu be modibbe ma kam to dembo himbe je fuddi jangudungo ma sedda bako a yaha a yotta ha a do yi a yotti man ha min kam wala ko a yotti ha jotta amma ana do ya hore ma a yotti amma hande a di way pat mabbe nana be modibbe gan hande a yahi a wadi a yayi a hebi goddo fere wayna albani to wala billa hande ha min holla ma daga an be albani ma man wala ko on andi insha Allah bismillah to sebo hala mako hado je o biyata way fokarabe man ma sedda non sakkonta modibbe e fokarabe kan don ha modibbe kan don ha be woni bana Sheikh Albani nane mo fokarabe ma seda sakko modibbe wiyete be fokarabe man ma dum fokarabe sedda non modibbe kam don e ngoni kambe mbolweten inde mabbe jotta do miten qala Sheikh As-Sa'di قال الشيخ الالباني نمودي باكو ما بيدو وانجي ان بودا نملي مودي باكو ما قال وانجيري تو والله اودي اثر تو ابي شيخ الالباني كانكو ام مودي بوما تو والله اودي اثر استاذ ابو بكر ان غان شيخ الالباني دو دير ديرابي كانكو ام ميدي وادوغو كانكو اون بات
defte mako daga shirku daga laka odo daga bidiya daga waye dume dume ankan halaji je afamata do on tambe hullata hande defte mako man kanko albani min waddan defte albani min janga hado unnana yawa wala ko min sudanta goddo albani do kanko meedi bigo be itta annabijo ha kabrire mako do waina be yara annabijo gidan mutuwa be yaha be siga mo ba komoi waina to min do to waina to be acci mo ha julurde mako do way to min juli do way biya mi do jula mo on da innamal amanu bin niyyati abiya way to min do jula annabijo way warti waina way julde mai min do julina annabijo on ayi do so inde hakkilo on wallahi be bi way se be wasa gaska be itti annabijo way be yara mo gidan mutuwa hatum on lesdi Iran Qatar Iraqi Syria Pakistan Indonesia holli wallahi holli be viibe to o memi annabijo wallahi mi murtam mi wadan kono be mon min timmina be Saudiya gandume gan annabijo do nana annabijo Saudiya annabijo men on pat min habe ma habe an habe laro be am habe himbe man fu annabijo mon on yawa kanjum hilleddi duniyaru fere bi on memata annabijo gan annabijo do nana je mon fere mon annabijo je kala juldo fu annabijo ma on yawa to do on way o bi modibbo mako way albani kanko modibbo to albani do a wawata do nugo inde mako won fu boddum o bi way adibani nane ko o yoni qala sheikh al albani na modibako to inde mako nana banni inde mako nasir sheikh nasiruddin al albani be dani mo 1914 o mayi 1989 o mayi o don mari duubi 35 jotta be mayugo nasiruddin al albani be mayugo mako jotta duubi 25 to kanko on a biyata kanko on a hosata dina ha mako a biya a waddinta mi to minon dina min ha annabijo sallallahu alaihi wasallam min anda mai on nasiruddin al albani je a biyata wai kanko on tan modibbe den bo hala do wodi lesdi fere bana Niger Chadi Cameroon ba Niger Chadi a lesdi mi fere fere ka ga emin do Nigeria be yidi be wadda bikkoi mabbe wara janga ha Cameroon amma sai o wari o busti min o vi wai pat Cameroon wala modibbe to do kan dume do on wazu do nana wazu ustaz Abubakar addinu an-nasiha kunna liman annabiyyu lintini ma lillahi wa kitabihi wa rusulihi wa a'immatil muslimina wa ammatihim afamata hander defte shehuma ibnul qayyim o bima to a harminan hunde ko a biyan hunde ya hay o bi alqawlu qala allah qala rasuluhu qala sahabatuhum ulul arfari kanko on kambe ulul ilfari kambe on modibbe yawa sai a hosa on daga ha mabbe a wara a biya nana a joda tan a shata boldema a biya ankan a walwal a walwatan halaji fere fere je na fata to sai video mako do bo hado o bi wai bawo dubi temerre go bawo dubi ujinere gotel be temerre didi fewobe do wangi pasike en do wangi waina minon on wai min wangi bawo dubi ujinere gotel be temerre didi fasike en do wangi nafiki en do wangi fewobe do wangi nane mo bawo dubi ujinere be temerre didi fewobe do bangi fasike en do bangi to an be hore ma a medi vigo to goddo sunna holla kata himbe moy je der modi be sunna hudata goddo wala to anani goddo hudi goddo nawo goddo sunna jotta abi min fasikien abi min fewobe do kan amani min nako alaki min ustaz to min wurti min wolwi bo on biya min wadi mo kaza kaza ko ya hay onnani ko do biya do ni modi bo to ha min yacce ma to jotta jamaje sai on hima modi bo mako mo waddi shehu mako albani do da albani man foto mako on hado minon bo o vi min bawo dubi ujinere gotel be temerre didi min wangi o do bo o wangi on 1914 o mayi 1999 to moy on arti warugo hakkunde mun be mun moy arti warugo albani be min man daga hado on a heftata fewre ma moy on buri adutugo be annabijo hakkunde min be mun alaran minon on yawa to halama do fewre on wala babal hadu sai a yaha a hefta dume on a wadata
dume on a dume a warata a bulwa na himbe gan ko dume sai a hefta ko a do wada babu a wulwa sai o bi wai warugo min man on o do bi waddi wurdi do o do bi waddi wazu o do bi waddi kaza kaza to goddo to kai wala imana ku o wi wai dum kaza do dum fewre on nane mu o wi waddi wirdi o wi waddi wazu o wi waddi ilaru be bi kanjumo kata imana ku to dum wala goddo ebata imana ku هم كذابون والله يا إخواني. تو الحمد لله من نانا من أن ودي ولدي نانا من أن ودي وازو هبا أن هبت أبيكي جو أن أبي ون من أن ودي وازو من أن ودي وازو النبي جو أن فدي وازو النبي جو أن فدي وازو النبي جو أن ودي وازو مودي بدو بات بدو وات وازو الله سبحانه وتعالى بي من وازا تو أبي ون من أن ودي وازو to min nani minon on waddi wazu daga hande ta met wazugo abi minon on waddi virdi wai virdi do minon on waddi wato virdi min joda min do yona la ilaha illa allah la ilaha illa allah ko bo min joda min do wada istighfari to milari an a anda ko a wadata ha min waddi ne aya aya je bi min wada virdi man allah on bi min gada annabi jo on bi min wada insha allah wodi aya fere ha der alquran gan onon on bi wai do goddo joda do la ilaha illa allah o ya ta o tefa ko nyama o ya ta o tefina bikkoi ma ko kaza kaza to nane la ilaha illa allah da ko allah subhanahu wa ta'ala bi to hala hala virdi man allah subhanahu wa ta'ala bi ya ayyuhal ladzina amanu la tulikum amwalikum wala auladikum an zikrillahi ومن يلحف ذلك فاولئك هم الخاسرون الله سبحانه وتعالى بي يا اونو مربي ايماناكو تا اتشي ريسكومون جوديمون تا اتشي بيكويمون حدامون ذكري حدامون وردي حدامون فيغو لا اله الا الله سي الله سبحانه وتعالى بي ومن يلحف ذلك كلمه سلي ذكري كلمه ينكري ذكري فاولئك هم الخاسرون o goddo do o lati bilkijo majjudo rusbado to al khasiruna modi be passiri al khasiruna be fere fere bana jalaluddin suidi o passiri al khasiruna goddo mo wala gedal modi buma ibnul qayyim hande defte mako al qawmu ahli zimma o passiri al khasiruna be rusbado banni bo ibnu taymiya kanko bo o passiri al khasiruna hande defte mako al furqan bayna awliya ar-rahman wa awliya ash-shaytan o passiri al khasiruna be mo wala gedal duniya be gedal lahira banni bo shehu min passiri sheikh ibrahim inyas dokan wolwintaki afwan ganta be biya min waddini be hala shehu kaza kaza dume dume banni bo fahimta muhammadu abdul wahab noy o passiri al khasiruna en hosa fatahul bari wodi sharhi hadisi fere je o wadi sa odo o passiri al khasiruna wato himbe je warata ummina fitina warta fitina man wan itta gedal je be mari banni imam malik passiri al khasiruna do be rusbado banni bo shafi o passiri al khasiruna do be mashaba je aburi dugo man be passiri be al khasiruna to banni al fudel passiri al khasiruna be rusbado to banni allah subhanahu wa ta'ala fi an ustaz abubakar asali zikiri allah bi fa ulaika kumul khasiruna an do al khasirun gan asali zikiri asali volde allah abi wamin do wada wurdi da allah on bi min gada sai allah subhanahu wa ta'ala sai hala istighfari fu allah man on bi min gada amin yacce ma insha Allah anana Allah subhanahu wa ta'ala bi fa iza qudiyatus salatu fantashru fil lardi waftahu min fadlillahi waskurullaha kaseeran la'allahum tuflifun Allah subhanahu wa ta'ala bi min joda min yona Allah min wada zikiri waskurullaha kaseeran min yona indi Allah kaseeran da hanir alquran ustaz abubakar hanir alquran to sai hala istighfari je mi bi mi waddinte da Allah subhanahu wa ta'ala bi wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yusilis samaa alaykum mitraran wa man itkum bi amwali wa banina waj'alnakum jannatin waj'alnakum anhara fat Allah won do wolwa min dudina istighfari
sai salatu annabijo sallallahu alaihi wa sallam fat Allah subhanahu wa ta'ala on vi ya ayyuhal ladzina amanu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallim taslima fat Allah subhanahu wa ta'ala dollintina min hunde abiya tamin gada to insha Allah min yi damin bonna wakkati gan hunde min mai do dudi bilki jo min mai hande o toni gaska manga o vi wai min wari min bido waddi zikiri do vi waddi kaza kaza min waddi wazu to fanni onnani insha Allah assalamu alaikum sakirabe yidirabe annabiyyo sallallahu alaihi wasallam useni min wanda be mun haraddu min de wodi modi be ha Cameroon insha Allah haton on min jaban mo halaje o viyata goddo fotay wadam wazifa ha Saudiya insha Allah min jaban mo tokke.